أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد ummatore julɓe fulɓe wondaɓe e dayiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. hande bo hoore bir sappo e jeweenayi lewru korka hitande egguki annabijo meɗen sallallahu alaihi wa sallam ega gelle makka hotuki gelle madina 1445 fototirnde e ñande 30 kalkal lewru mboy mana limgal Grigoriya eggutuki mana dañeki annabi Isa alayhi salam hitande nde 2024 e muyo jomirawo hande ma bane mbowɗen waɗuki e nder lewru korka ndun en fana yeeso e ka darnuɗen e modibbo meɗen tilimɗo janganta en ayaje genal min bo mi firtana en ayaje ɗen e fulfulde foti bawɗe meɗen keña en mbalino e dow rubure wato aya ka 34 nder suratul ra'di hande bo e muye jomirawo en ummoto dow aya ka 35 won ɗon بيقول الله بقي دو شريد مثل الجنة التي وعد المتقون مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وذلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار يوم راو بقي دو شريد وي مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وذلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e holla en juuɗe ɗiɗi ñaamu e nano em holla en bongal e mbar jaari maagal nden bo e kallungal e mbar jaari maagal ndem o ngabbindirani en hakkilo o mana o hokki en hakkilo kokkaɗo hakkilo bo nde ɗum wi nda kujeji ɗiɗi fu to anum bo suftay ngam to wiɗino non o yinno kawai o tagi tagle ɗen o yirraɗe e hinnaye maako he o accaɗe noon kowa waɗa ko yiɗi fu yaha fotta ko o yiɗi fu amma sey mo holle en o holla jungo ñaamo o holla jungo nan giɗɗo halkere nda halkere giɗɗo ngeetaku nda ngeetaku to ɗo ɗon gonɗen ayaje ɗen ɗo annabijo noddata yimɓe mana makka amma ayaje ɗen eɗe dasa gawargal maje har warki hande nde jomirawo yi aljanna ko ɗum yiɗi naston ɗum dey piyanki ɗum yeru walillahi almasalul ala masalu ay sifatu tindinore aljannati allati wu'ida almuttaquna aljanna ka ɗum inani huloɓe Allah muftada'un kabaruhu mahzufun mana kabar mako moytama wala e nder nassi qur'an ɗo ay fima na qussu alaykum ne aljanna kan ka wontiri bako min giɗi yeccaki on yeeso ɗo o hanjum wonte kabar ɗum wa fima na qussu alaykum hanka wonte mana jumla lattika mana kabariya ɗum hanka wonte tayi masalul jannati allati wu'ida almuttaquna ka hu jumla kan ka fu ma ka ɗum mubtada hanjum way to kabaru ma ka moytama wala e nder nassi sey de e yaasi mo waɗa moy to fima na qussu alaykum nder komin geccoto on ndane ka wayi tajari min tati alana haaru shoofi e dogga les maaka e jiɗɗa fu a yara ndiyam na sey a tefoyi a ƴogoyi na he to a tefi a sigake e jiɗɗa ɓoyluki jara ndiyam fu a yara ndiyam to ɗum fiyani neɗɗo ballol ko ɗum yiɗi mana ɗum foɗa e hakkilo muɗum e goɗɗum ko andi ngam ma hetta ko anda na non mbinoɗen heesi keña e heesi ti keña fu
to hande to ɗum wi'i shoofi e dogga nder aljanna kam goɗɗo sey hultora en boni en jolloto nden bo mayo jama'are ni e dogga e nder aljanna taguɗen kam woni yolloto hulay ko na non ba ɗum iri bano ciyeɗe ɗum waɗata ɗe zaman ɗe ɗum waɗa ɗum fooɗa ndiyam ɓaawo filordu ndiyam emo waaloto fi ndiyam inaare e nastuɗa fu a ɓoylay ndiyam a hollay junngo ma ma inaare wonde ta yehi way a tefay ngel ɓoylata ndiyam ɗan wanga ma a heɓata hede kolla junngo ma kawai he ndiyam warata fotti junngo ma bo ndiyam ɗan daru non ɗon ma ba kaya aljanna ɗum ndi kulni ɗum ɓe gaɗi hundeji kilniɗi e giɗɗa fu a yaray ndiyam na ndiyam kan najo wonte masiba rayuwa kam gurdan kan na eɗan wala hu ndiyam kam bone waɗi eɗo ɓaawo duuɓi ɗi ndaara mi ato anen kam fulɓe way min ko heɓi en maare seɗɗo e tawa hakkunde muɗum e ndiyam mil ɗiɗi e jooɗi ndiyam ɗan bo ɗan doole nde weeti foyate foyiɗa mo dabare kam hota les e ndiyam woni e ɗan woni ɗon yaha jooɗo ɗon hanjam wonte labudda nde weeti foy ɗum tefiɗa luttuɗum ɗum tefoytake kullum bo to ɗum dilloya ɗum tefoya ɗum na kullum ɗum amman ko tefoyte kullum bo a yehi ɓadaki e majum a woɗɗake ɗum woni ay tagu dole hota les e ndiyam woni e ndiyam woni kan ɗon gurdam woni tonno ma mama en meɗen e mamaji meɗen artuɓe ta nani ɗum jipporde ni to ɗum weendu ndiyam inaare e ko su'araje jangata e nanɗa ɗum waɗa haala jipporde fu to ɗum haala e weendu ndiyam woni ko haala hadiseji annabijo jangata ta nani annabijo waɗi zongore bo to a nane ɗum e weendu ndiyam non bo mama en ɓe fuu maɓɓe e hokkoɓe habar fu ta nani ɓe jaɗi jipporde e jahale maɓɓe ni to e weendu ndiyam woni wato e weendu ndiyam woni ɗon gurdam woni ngam ma noon inaare e ndiyam woni ɗon ɗum hotata to on mbaway waɗuki ndiyam e gonɗon ngaɗon ndiyam e gonɗon to on mbawata ndiyam ɓuri sembe moɗon e gonɗon bo ɗon bo ka neɗɗo hota e ndiyam woni latto noon woni dabare ɓurde woɗuki kam amma ndiyam ɓadaki a ɓadaki ƴogol bonewol kay ɗum wela to noon woni e jooɗotoɗa ndiyam e mbalotoɗa ndiyam e andi ndiyam hanjam woni gurdam belɗam hande to ɗum hokketeno aljanna ɗum ittitina ndiyam ko gatta aljanna ay ka joɗatako ko tindeke andi bote majum joni ma ndiyam nangue e muta ɗume arteten temen ndiyam hanjam wonte mana ɗiɗaɓol daga fuftale ni sey ndiyam ñamdu kam wari darude tatawre amma ndiyam hanjam woni aran to jomirawo on beeli ndiyamji ta ko to e belɗi ndiyam woodi ma'ul hayati woodi ndiyam salsabilu belɗan jarata daga honduko ma har nder maɗa nana feewi weli ukluha ñamunde aljanna bo na ayma yukalu fiha ɗon bo da'imun ɗon jooɗi ndema e duumi layafna re'ata na he'ate hoyi ba wala haala demal wala haala ngayna wala dilluki baarema wala erki bone ɗume ma ñamunde ndema ɗon bo iri ɗum giɗɗa ɗum naway aa bete ɗum waɗantama ɓe tammi bete ka e dow laru ñamata ɗum ko to belɗum iri ɗum mettotoɗa nana welanima ɗum iri majum ɗum ɗon bo ɗum taƴata wala bo wigo e hande aa ɗum tefowawi ɗum wala ko ɗum yatiri gaɗa fuu wala ni ɗum ɗon kamma noon ɗo kotorri en fu meɗen joni rayuwa meɗen ɗum tewoyki ko ñama arun summa aharun sika ulmar min ɗalabil ma'ashi ko torra nden torra e dow ɗume way taɓaki neɗɗo way dow tefuki abunnan ɗume gure muɗum ko mo zuudu on ni tafaqqad naksa umrika kulla yawmin faqad awda biha ɗalabul ma'ashi min ɗo ne garnumi heɓe faqad awda biha neman abinci heɗum joɗodi bo zuudu e waɗaya sarde wonde mi waɗa ka wakki gimɗi min ba gibowo gogarajo goɗɗo gurdam ma ɗam fuuta ƴamtiɗam min to ko gaɗanɗayan an kan gurdam hetawa ɗam fu a woniɗam e tefuki longere gurdam ɗam fu hira weta maɗa ɗum fu e tawa tefuki longere halkima gurdam ɗam fu kadi joni tagu jooɗi tefki longere nde ta wukki nde saloto na nde daroto re'i ɗum gurdam e hakkilo muɗum bo na ndikka wartira hakkilo mum kay hunde ɗum tindena ɗum keñoƴum ndikka mi tokkoro ɗum hakkilo to hunde goɗɗum ɗum re'ata kam mi tefa kona noon ɗum kam mi tefi ɗum heññata tinde ɗum heññata dara mi tefa
ɗum wi'ata ɗum kan dikkanaange hakkilo am mi tefa ko ɗum wi'ata lahira ɗum tagu heta fa inare ɗum re'ata tagu to yehi lahira ɗum re'ata inare mo wino fa kayfa tanalu fi dunya sururan mata tamral tuqaqifu kal firaki min bo henam min ngol lattake hulhulde sosai nde ketta duniyaru e jondewel nde nyawɗa fu a diwna ba ɓinga hoola wala ko henni ngol e ngol tongol ne o wi'e to e toon non ɗum non ne nanɗani nin non mo larabci on mawi oye fa kayfa tanalu fi dunya sururan mata tamral tuqaqifu kal firaki ɗum hanka kan o wi mi wongimi nde kefta duniyaru e jondewel nde nyawɗa fu a diwna ba ɓinga hoola a diwna a singini e a fiika mere a acci bacci maɗa ngala e mbaala a ƴakkay jefte maɗa jaramerinda a anda sunna maɗa bare farilla ɗum ba zuudu ɗum ni ko to tan no mi tammi daga e baferi ngan no mi ka wakki irewaji ma fijirde ni wa ukluha da'imun nyamunde aljanna duumi ɗum tutur wala haala re'i ay la yafnare ata wa zilluha ɗoyle bona da'imun kanje ma duumiɗe la tansukuhu shamsun wala nange wonge watta nuska ɗoydi ndin li adami ha fiha ngam ma wala ma haala nange kan e nder ma'ana aljanna tilkal jannatu to on gi aljanna ɗum uqubal lazina taqaw hanjum wonte wattan huloɓe Allah wattan hotirde maɓɓe kenan yawa ay taqaw shirka rentiɓe keferaku wattan maɓɓe ɓe kotata kenan ɓe mbeli hande ko hotuki neɗɗo hooti ɓaade muɗum tawi e nde dangi e nde wooɗi ndiyam ɗon nyamunda ɗon nana haala kan hakkilo e walti hanu e iyaluji muɗum fu to bo hootayna dangare e sankiti daga ɗon e a ƴeewa wuro woɓɓe kore maɗa wala e woppino nden kadi wo ko ɗum ñaama ɗum wala nga hewa nga ɗum jo'inayno gawri ndi an e hoorema andi ɗum kwanongo heewawi gaddunoɗa hango mago ɗum ka haala li'orɗum kam wolwatake a tammini bimbi ɗo nde o weetoy o warti ko o wartidi goɗɗum e wuro maɓɓe to konciyar hankali e ɗo wala konciyar hankali to gamma noon lahira ɓurani en wa uqubal kafirina wattan heferɓe bona toye annar hiite a azanallahu min annar Allah renen e ko wiyete hiite ya nasta wulani bal halki kadi bo fuɗɗita tageki kesum kadi bo fuɗɗita mana halkeki ɗo bane jomirawo wi nde min kalki ɓe fu nde ɓe maayi mana ɓe nguli ɓe kalki fu emin fuɗɗitana ɓe ɗum mana ɓandu hesuru gam ɓe fuɗɗita mana yarki bone mana wuleki har joni gamma noon neɗɗo rena hoore muɗum ko jomirawo wiyata kay ɗum hiite kuko latti mana kugal keferaku ndentoɗen e magal anen kan nane ma en ndimama julɓe ɓiɓɓe julɓe taniraɓe julɓe keferaku meeɗa meya ma ƴiƴam meɗen amma tagu waway hemnano hoore muɗum tagu waway hemnano hoore muɗum e dow ko mbiyeten bolweten ɗuɗɗum ɗum ni ko darani tokkaki iri woɓɓe watoɓe hundeji kulniɗi hagu e wi'a bano hanu ko to tokkake ko tokki ɗum baɗum hisnay ɗum goɗɗum e jonde duniyaru muɗum ga hisi jonde duniyaru a hisa jonde lahira kadi to dabare a dabare waɗayi daruɗo dabare wonde ka hanko wonte ko o yari bone duniyaru ni o hisa e lahira mo hanjum wonte dabare wonde to a andi hunde ɗum anduɗa to ɗum waɗi ɗum bononda neɗɗo todurwa wakki ɗum rento e majum ngam ma to hoota hiite jomirawo waɗinge nane ma o iddal lil kafirina hanjum ma woodi nastoɓe to ɗum hayɗimi hande anon bo nama salaka kum fi sagar anon bo ko hokki on nder hiite tagaɓe julɓe inde maɗa Muhammadu Isa Ibrahima anon bo ma salaka kum fi sagar ko waddi on nder hiite anon bo ayye lam naku minal musallina de julɗe ɗe ɗum wiyata min juula ɓen na min gonga de woodi komin cuuɗi ɗum wala anduɗo ɗum sey jomirawo hanjum waɗi waddi min ɗo to ko yaari kadi neɗɗo hunde ko ɗum tagi ngam ma kefeero nden julɗo bo yaari hoore muɗum ton ngam tawi julɗo nder hiite ni hanko yaari hoore mako ngam Allah jomirawo nane ma taga hiite ngam julɗo to dama jomirawo e waqudu hannasu wal hijara ko iddal lil kafirin ñamude mage hanjum woni hiite e yimɓe e kaaƴe amma bo nge yeridama nge tagama nge jo'inama ngam ma heferɓe banda julɗo kam tawi ɗum tonni koɗo mage ngam ma noon to jaɓa yara hoore muɗum Allah renu en
والذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضا قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi wiyaɓe ya rasulallah wallazina atainahumul kitaba ɓe min kokkuno ɗum defte diga ɓawo tonno mana hokkaɓe deftere attawra e linjila hamɓe wonte yahudu e nasara to ɓe silmi banu abdoullahi bunu salamin nihi wa gayri e tanama ko min mu'minil yahudi daga nder mumini en yahudanko en ɓe kay yafrahuna bima unzila ilayka ɓe ɗon sheyoro koɗo ɓe nani ɗum jippinanima an ya rasulallah deftere attawra e deftere linjila kanje wonte nde ɓe giyata ma'ana abunnan e turankore ɓe giya nde old testament nde bo ɓe giya ɗum new testament e arabre bo ɓe mbiya ɗum ahadul qadim nde bo ɓe mbiya ɗum ahadul jadid hanje woni attawra e linjila to amma na on kanje ɗen gongaraje godanoɗe daga zaman annabi isa e annabi musa ɗen ba ɓe mbaylitiɗe musamman bano hayre deftere linjila wodi gonga ɓe giyata bulus ɗum almajirijo annabi isa amma gaɗa annabi isa o wayliti deftere nden na ɗum hayre ba ko ɗum jangata fu joni ko woni nder maare ɗon ɓura gotel nder tati deftere nden wodi amma hayre deftere attawra nde annabi musa ko waylita ɗum ɗuuɗa sosai ngam nane ma ɗum geccaji habar taguki asamanji taguki lesdi mana taguki ne ɗum tagiri mana neɗɗo mana taguki hiite taguki aljanna ta habar annabo en ɗum fu majum ɗum wodi hanjum waɗi modiɓɓe meɗen masarde wonde eɓe koshoya daga nder ɗon ɓe jo'ina e ɗum wiya qissaji ɗin israiliyat na annabijo wika na sahabo en mako mbika amma ɓe nanika iga jungo woɓɓe daga nder ahlul kitabi qissa kan to ka wodi bote he ɗum hosha he ɗum wadda ɗum jo'inaka to min e wiɗitaki an e nder hayre deftere al ahadul qadim hanjum wonte attawra kenan hey tawmi gonga haalaji gonga fu e ɗon amma bo ɓe gaɗanta annabijo wala annabo en gaɗana denal annabi en ɓe fu maɓɓe ɓe godi denal ɓe godi isma anen e dinal islamaku hamɓe bo e nder deftere nden he tawa ɓe gaddani annabijo hunde goɗɗum ko handanayi ɗum annabijo ko mo heɓe gaddana ɗum hunde ko handanayi ɗum heɓe feɗana ɗum bano iri annabi on annabi luuɗu ay mi wino en sai ɓe mbi way ɓaawo e nder deftere nden e ɗum ɗo e ɗum windi har hande way ɓaawo yimɓe annabi luuɗu kalki jomirawo nde halkiɓe annabi luuɗu nde nasti loogo wongo he nastidi ɓiɓɓe muɗum rewɓe ɗiɗo sai ɓe giba zuriya maɓɓe ɗum bani israila halkay gaba ɗaya heɓe tefoye giya heɓe kokki annabi luuɗu on heɓe ngaadi e maako heɓe fuɓɓiti dañuki way zuriya kesum anani ɓe feɗani annabi luuɗu yarki giya nden e jeynu bo e ɓiɓɓe muɗum kadi ɗo wodi denal wala denal to noon he tawa qissa annabijo he dilloyi deddey e ka weeli he nana ɓe gaddi goɗɗum bononda ɓe gukki nder ɗon way hanje wonte defte diina maɓɓe wala deftere nagarɗan wala deftere julde wala deftere tegal wala deftere mu'amala fu ko annduɗa e nder juldanku ɗum woni hamɓe kam ɓe ngala ɗum maɓɓe hede woodi woɓɓe ɗum wiyata mana feera hoore en wato woɓɓe ɓe ɗum wiyata mana fertiɓe waytiɓe duniyaru ɓe godi didaɗi maɓɓe ɓe godi bono ilmi ɗum wiyata sociology ɗum wiyata ilmul ijtima andal joddal ne yimɓe joɗodorto joɗo jam to ɓe godi haalaji wodi bo ilmul falsafa mana hikima hayel arabra hikima ɗum wiyete to hamɓe ma ɓe godi haalaji maɓɓe feere to hamɓe tana ɓe gaddo e nder defte maɓɓe bane gaddirte joni anen ta yi haala e ka windi e nder diina ni to ka heƴa ka salo qur'anu ka heƴa bo ka salo hadiseji annabijo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum waɗa istinbadu ko ɗum waɗa ijma'i ko ɗum waɗa qiyasi ne ɗum waɗi fu ni ɗum wurtinoa iga nder qur'anu ko bo ko ɗum wi bano qur'anu sappake ko bo ko ɗum wi bano hadiseji annabijo sappake
hanjum ɗum wurtanta ɗum winda ɗum en hanjum woni fiqihu gaɗen ka kuugal meɗen to hamɓe wala ɗume ma ɓe jogi wala ɗume ma wala ilmul mu'amalat wala ilmul ibadat wala ilmul aqida sai dai jogaki tarihi kawai bano hayre New Testament al'adul jadid ɓe mbiyata linjila nden nde annabi Isa ta jangide banama ɗum deftere Allah ma ɓe wadake bulus wonninde nde humare halkinde howrinde deftere tarihi noon tan ɗum dañimo e inare kaza o waɗi duuɓi kaza o hooti inare kaza leñol kaza jaɓimo ɓe shikenan hanji tan goni nder ɗon e haala mana annabi Isa nda e ɗum dañimo nda e mo jooɗi nda yimɓe ɓe mo jooɗodi nda ne ɓe ngaari imani e maako hanjum tan sey inɗe yimɓe he inɗe tarihi qur'anu bona ko wanni ɗum joni to qur'anu giɗaɗi ɓerde no da ɗum tawata suratu aboubacary ɗum tawata suratu umarin ta ɗum tawi ta ɗum tawata suratu aliyin ta ɗum tawi kay hasta sayidina usman da ɗum tawi suratu usmana da ɗum tawi suratu aisha wona noon da ɗum tawi suratu fadima amma ɗi humaji on gi wala ko inɗe maɓɓe ma indaka e nder ɗon amma on deftere jomirawo hanjum noon hunde ɗum wontire gamma noon wala ko woni e jungo maɓɓe ta nanu wayba woodi goɗɗum e jungo maɓɓe wala goɗɗum ko woni e jungo maɓɓe ta yi eɓe naftoro goɗɗum e nder mu'amala to ɗum hunde waɗɗum ɓe perdanko en gaddani ɓe ko perdanko e ma to yimɓe boko hamɓe ɓe feere e yimɓe diina ɓe fu ɗum hamɓe ɓen amma bo hamɓe ɓen ɓe peere e nder yimɓe diina hamɓe wonte warɓe ngi wala ko wanni ɓe diina daga wakkatire nde bano faransa laamino e ingila wakkatire nden ɓe ngaɗi diina hamɓe ɓe ingila ɓen woodi roman catholique ɗum inde ɗariqa gokka e nder ɗariqaji kristanko en to ka laatake hanka kalamake no leddi ingila to sayire nden eɓe ngaɗa diina to nde ɓe ferdanko en ngari daga bonnu wi wala haala diina e ɓe gonɗon fu wala haala diina kawai haala jonde duniyaru neɗɗum joɗotto jonde duniyaru kawai hanjum tan kawai hoɗeten hakkilo men kawten e dow ɗon kamma noon wala haala diina e maɓɓe tawai tanma ton eɓe ngaɗa diina a ton ma wala diina haala ferdan jonde duniyaru tan woni ko wanni ɓe ta yi waɗoɓe diina e nder maɓɓe de ƙawyanko en maɓɓe woɓɓe ɓe gaytaki maɓɓe giɗi diina kan amman ka wannayi ɓe naftorto ka e jiki julɗo kan amma na ka wannuɓe ba ko seɗɗa go attawra yi ɗum yara giya linjila yi ɗum yara giya attawra yi ɗum jeyna attawra yi ɗum mana linjila yi ɗum jeyna ɗe fumaje jeynu ɗum haramu nder maje bo yarki giya ɗum haramu e nder maje taƴuki sumpoko ɗum haramu dow nder maje ta dari ne annduɗa kiita meɗen ka juldanku ni ɗuuɗi heewi e kuuɗe lattiɗe ka ba'ira kam fu ɗum goo ɓe jarta giya ɗum ɓe jeynata ndaare ga Allah fulonde ho ko jawoho tsirara tan ko hande to jinna mum no ayda woni ko kam ko na noon jama hanjum to mi daari ka alhamdulillah ala ni'matil islami en getti Allah e dow ni'ma juldanku hande banda noon ni da nga ɗo hande ɗum dada tagu nga ha tsirara sambal kolko shudda hoore suddaki ndamtseho shuddaki koɓolo shuddaki nga noon sambal way ɗum inna goɗɗo yahata ɗon kay Allah reenu en giide hunde ɗum Allah suddi en asiri fa heɓuki diinal islamako Allah suddi en asiri hande bandaga diinal islamako no hande da en boni da noon no gontirnoɗen to noon bo ta tokkake a ndaara ko waɗete e cociji maɓɓe keja ɗo emin boldaka eɓe min gondi min mbi to ɓe ngari ɓe ndaara julirde ɓe datta julirde wala joɗorgal ko gotal momin gondi ay ma goɗɗo momin jangidi e jos e wi'a to min narri aynun amma bo kiristajo sai boy mi wara mi juulo ngi zo karakani mu je nay sallah moy to shikenan mu je ay ku sallan ku lokaci ɗaya ne in ka je a minti biyar ka hada mun da mu kuma idan muka je mun kama rawa har ka gaji da rawa pastor ba ta daina rawa ai bodo ko to rawa ɗum no humaju ta tokki nder deftere maɓɓe ne a tawata rawa ɗum yaadu ñande alal nden ma way ɓe njaha ɓe ɗacca kuugal ɓe dilla ñande alal ɓe njaha ɓe cooci ɗum ma ɗum fu ɗum wala julde wala do'a wala suumaye wala komi e nder ɗon amma noon wala ko woni ɗon kawai hede ngaftatu tan amma noon way to a waɗay ɗum maɗa hamɓe ma ɓe ngia accu ɓe ngaɗa ɗum maɓɓe ngam maɓe ɗum amma ta yahayno ndaara nder ɗum maɓɓe ɗum a taway wala hanjum waɗi hakkilɓe maɓɓe fu enana kay somi dako ɗum wima ngara nde en jomirawo nden ngara ngaɗan ka wamuki kawai ngamin he'en somi nden mbiya kadi bo en tokki jomirawo to Allah reenu gamma noon bano Abdullah ibn Salamin hanko o nasarankejo
hamɓe bo muminil yahuda woodi mumini en e nder yahuda muminul nasara kay ashe na muminul yahudi ba ko awwa ka ahli najarana bano yimɓe gelle najaran wal habashati bano yimɓe habasha ɗo leddi Ethiopia wal yamani non e yaman ayen andi hanko on ɗon mana silmuɗo mo leddi Eritrea joni wiyete habasha mo sahabo en garno ha muɗum mana jooɗi e maako mana o inde den dillaniya balleya hanko mana on ɗon kiristajo jaɓuɗo sahabo en wakkatire nde ɗum ɓillani ɓe gelle makka nde har mo ma najashi yawwa najashi hanko ayi hanjum ɗum wiyata juldanko nastoyi leddi Afrika daga zaman annabijo sallallahu alaihi wasallam ka hanko najashi o ɓalejo ɗum bandi en e lesdi Afrika ɗo ɓe ngoni ɓe ɗon e leddi joni leddi ndi ndi ɗo wiye Ethiopia nane bo Eritrea kay hayri ɗum hendindi iga leddi Yaman nane leddi Yaman ndin hayri wonte mana ɓurdi mawnuki ndi ñaami lesɗe ɗuɗɗe to jonde ɗum hendinindi kadi joni ndin Eritrea joɗanake jonde hoore muɗum to hanko ma o ngi o silmi o tokki ngam ma o nasarankejo bo nde ɗum wari ɗum janganimo ɗume annabijo moɗon on kam umrata on ɓe ngi emo umramin julde emo umramin sonaki renga emo umramin waɗuki gonga o akay ɗo gonga to gonga o woni kamma noon sa'ire nden woodi deftere nden gongarade nde ɗum woodi hayre nde amunnan tawra nden woodi nde gongarade aylin jiila nden kay joni ma woodi nde inde mare Barnabas hayre ɓe giɗande riwaya Barnabas ta heɓi linjila nde riwaya Barnabas ni a tawa hattindinore annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam e nder mare yafrahuna ɓe ɗon sheyoro bima unzila ilayka ko jippinanaɗa ya rasulallah limuwafaqatihi ma indahum ngam ɗum fototiri ko woni juuɗe maɓɓe amma wa min alhazabi e nder jama'aje hanjum wonte lawalawale allazina tahazzabu alayka bil mu'adati e nder jama'aje woɓɓe kawti ko e dow ma'ana konnotoma min al mushrikina wal yahudi e nder heferɓe nden e yahudanko en man yunkiru ba'dahu woodi yankiroɓe yoga ko garduɗa ɗum ɓe nuɗɗina e goɗɗum ɓe jaɓata goɗɗum bo to wardi giɗaɗi ɓerde maɓɓe ɓe tokko to luuti giɗaɗi ɓerde maɓɓe bo sey ɓe giya ɓe tokkayi hamɓe jomirawo tindini bano masaluhum ka masali llazi istawqada naran falamma adaat ma hawlahu falamma adaat ko ma hawlahu zahaba allahu bi nurin wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun ko summun bukumun umum fahum aw ka sayyibin min as-sama'i fi zulumatin wa ra'dun wa bar yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min as-sawa'iqi hazara al-maut ko wallahu muhidun bil kafirin ko to hamɓe jomirawo nandini e ɗon to ɓe gi'i boɗɗum belanɗum ɓe e nder diina kamɓe tokko to ɓe nanayi ko welani ɓe ɗum waddaniɓe habar lahira ɗon bo ɓe mbiya akay banda amin e ɗo kam to hanjum jomirawo nder maɓɓe woodi nder heferɓe makka nden e yahudanko en nden e nasaranko en woodi man yunkiru ba'dahu yankirowo yoga qur'anu ka zikiri rahmani baɗo tun indi rahmanu ɓe giya waman rahman mo yewonte mana rahmanu wama adal qisas ko luuti qissaji fuu ɓe jaɓayi ɗum amma to ɗum waddi qissa annabi isa ɓe jaɓi to ɗum waddi qissa annabi musa ɓe jaɓi to ɗum waddi qissa annabi ibrahim e noon ni ka wontiri ko qissaji fuu ɓe jaɓi amma to ɗum waddi haala ka joni kam ɓe jaɓata qur'anu bo on andi ngal wara ngal hokka habar shali ɗum ngal hokka habar garojum ngal hokka bo ngal pista bo zaman ɗum woni la taktarin bi zamanin fahaya tukbiruna anil ma'adi wa an adin wa an irami ni noon busuri e nder deftere ɗum alburda qur'anu ngal horgotira e zaman goɗɗum amma bo ngal seedayi ngal hokka en habar gaɗa tukbiruna anil ma'adi hokka en habar hotirde lahira ma taw daɗɗon ɓiɓɓe hiite nasti hiite daɗɗon ɓiɓɓe aljanna nasti aljanna ɗum meeɗa waɗuki bo taw amma ɗum noppi meɗen har ɓuri mama meɗen kenan ko hawsa en mbiyata kunne yagirmi kaka nowru ɓuri mama ko mana hay nowru nana saali duuɓi mama muɗum to gamma noon salake fayi yeeso kadi bo nowru salake taniraɓe ma taniraɓe waroɓe yeeso ma nowru salake ɓe qur'anu hokki en habar ko ɗum waɗata e nder hiite ɗum waɗata nder aljanna Allah reenu en e hiite Allah hokka en aljanna
qul bi'aɓe innama kawai min kan umirtu mi umrama fima unzila ilayya ko jippinanami an ay bi an a'budallaha mi rewa jomirawo goto wala ushrika bihi mi jillantamo e ngayema ilayhi ad'u e mako ndewaymi wa ilayhi ma'abo e mako bo gartaymi ay marji'i wartirde an e mako wonina e goɗɗo ba nyande ɗum wima mo kotata e muɗum bo a yeddi ɗum ay hotirde maɗa welata oya ambo a yeddi mo kotata e muɗum kadi hotirde ma ne tammi na jon kam na ko gannoɗa huta heɓi e kotata ko dada sare kaɓuɗon gurtiɗa de mi tammi e nana ɗum ya ngare koten ka min na joni kotawi tan andi ko wartata o tawa wela tawa dada sare waɗi niya wataki ko waɗanno ɗum musamman ane hulɓe tawimo ko wala manda to janggo manda haɗete jamuki tawimo manda ɗuuɗi bo janggo ko wala manda jamata kamma no hedemo wato a anda ta waɗanimo kam ɓen fu ɗum anen ɓen ne annduɗa a waɗanaymo non ɗum o waɗante mbatoɗa ko mo andi ko mo anda amma ta waɗanimo hemo watake keña ay kay li o ko wallahi manda ɗuuɗi to janggo wala manda ñamatako to bo ayi manda fanɗi ɗon bo to janggo bo manda haɗete ñamuki ko o waɗanma deydey ɗum kam wala to gama non gontirɗen ɗum ɗabi'a meɗen to na anen wala bawano en anen tam andi kaya meɗen mbawanta kaya meɗen to gamma noon sey latti mana hotirde neɗɗo to laatake nde hallunde to yiɗa hoota inare nden to nden latti yeddimo hotata e maako hanjum woni lahira a hoota e mo horsitoma a woodi ciye ɗiɗi ko a wuro aljanna malla bo wuro yiite Allah renayi ko yette yiite to ne latti an bo a andi a yeddi na ay ɗum ngare koshemo ma a yiɗa kam andi e kotata woɗa Allah renu وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق jomirawo ɓagiɗo ceniɗo wi wa kadhalika anzalnahu hukuman arabiyan walain ittabata ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min allahi min waliyin wala waq har ndaren komo sawi wi e dow ɗo man yunkiru ba'dahu wa fakanu idha sami'u shay'an yuwafiqu hawahum sallimuhu wa aqarruhu lattake to ɓe nani ko joɗani ɓerɗe maɓɓe nder qur'ana sey emen joftana annabijo nden bo ɓe kirlita ɓe giya non bo ɗum sallimu wa aqarru bihi mana ɓe kirlita ɓe giya non bo wa dhaka lafa hawahum ankaruhu to bo ɗum luuti giɗaɗi maɓɓe jankira ɗum bona fa masalul kasasi la yunkirunaha iri bano geccaji gonɗi nder qur'anu annabi wane waadi e yimɓe mum waadi to ɗum warino nder attawra ɗum warino e nder linjila ma kamma noon ɓe fewnata ɗum wa masalu du'a ila tawhidi yunkirunahu to ɗum yima bano noddanu faaki e gote ɗinki Allah ɗon bo ɓe jaɓata ɓe mbiya ɓe jaɓayi bano nder gotum ko ɓe cali woodi rahamanu binnisbati ila mushrikil arabi ɗon bo heferɓe kadi larabanko'en wa dhalika anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam lamma kataba lahum wakkatire nde annabijo windani ɓe kitaba sulhi yawmal hudaybiyati deftere mana ɗerewol ngol waɗuki sulhu e maɓɓe wigo o nastata makka sey he mawri e hitande nde o warno ɓe gaɗa e umra ko ɗon hijju farliɗinaka he ɓe gaɗi ɗerewol aran ɗerewol ngol heɗum windi bismillahir rahmani qalu he ferɓe miki wa ma na'rifu rahmana ino wala rahmanu min andi illa rahmanul yamama sai dai rahmanul yamama wa ya'nuna musailamatul kazzab wa musailamatul kazzab wa rahmanul yamama on ɗon mo ɗum wi en jippodo waddata qur'anu ko en geccake haala mako ɗuɗɗi ha suraji mako en jangi accu jangen suraji ɗiɗi ɗi mbowɗen janguki ɗi mako alfilu malfil wa ma adraka malfil lahu badanun azim wa kurdumun dawil wa zambun kasir innal arda baynana wa bayna quraishin walakinna quraishin qaumun la ya'dilun ɗon surawol wa nyiwa an bo mo andinma nyiwa jemu ndera manga jemu biccel dammugel jemu mana kine juɗɗe way hanjum wonte way qur'anu mako hanko o jangana yimɓe ko ɗum weldi ɗum woɗiri ɗum hanjum wonte yimɓe mako ɓe mo heelanto ɓe hamɓe huɗata jalki o ka aba fa waɗi gaftomi ɗo taɗa ɗum wiya o heelake
o waddi qur'anu hamɓe ɓe atata ka gaskiya ɗo ka waɗi ngaftar sosai wallahi o ga ɓe gaɗa ka jalkimo ko bo a wa zari ati zar'a fal harisati harsa fal hasidati hasada wannaɗi hati naɗaha wal kabizati kubza way remoɓe awoɓe hirbotoɓe sokkoɓe namoɓe ɗum tamsoɓe ɗume woni nder ɗo gamma ɗum indi ɗiɗi humaji ɗume to woni nder ɗo woodi habar goɗɗum ko saali woodi habar goɗɗum ko warata woodi fistanki jama'are ma'ana mas'alaji ɗi ɓe gondi hande wala qur'anu bo na non woni ba qur'anu hokka habar ko daga tageki annabi adamu alayhi salam to woodi yeeso ɗon ma jomirawo inda ɗum inda bo ko warata e yeeso e dargal nden to woodi matsalaji moɗon ɗi hande pistana on ɗi ta yi matsalaji maɗa pistaka nder qur'anu to an ɗon woni anda qur'anu on ko bo pistanoma on wonte anda no e pistirantama nder qur'anu matsalaji men ɗi puumaji ɗi pistama nder qur'anu har hende yaari kefeero goɗɗo e wallahi to muhammadu e ɗonno sallallahu alayhi wa sallam anen ka oy to ɗum hokkimo kofiyel shayi gotel ko heñña yarkingel o fista e matsalaji duniyaru ɗi fuumaji kefeero shaydori ninni mi on ay woodi kefeero goɗɗo windi deftere wonde alkali dunal mi'a yimɓe temerre ɓe ko ɓe ngaɗi e foofa har joni ko ɓe ngaɗi har joni e foofa hay moy amma afdaluhum muhammad ɓurɗo ɓe hanko wonte muhammad anen bo sey mbiyen sallallahu alayhi wa sallam ni noon o wiiri ka yimɓe temerre ɗaluɓe goɗɗum ko ndaare ɓaawo muɗum oy amma ɓurɗo ɓe gonga kam muhammadu oyi ha ndaren hanko muhammadu sallallahu alayhi wa sallam na o laamiɗo na o jeemu sheedejo na o ɗume na o modibbo bako ɗonno ko amma mo wardi ko salori modiɓɓe hatta winduki e janguki ma on andi e mako o wawa bindi o wawa jande to wawno bindi o wawi jande da ɗum tefoya modibbo mako hanum ekkitinimo qur'anu o wawa bindi o wawa jande jomirawo jippinanimo qur'anu ngal har hande da en kuufingal en jangangal to ga Allah joni to ɗum e mako no hanko fofuno ɗum da joni ɗum salaki yayi majum da salake anana luttuɗum ɗum ko gimo meɗen ko ɗo ko daga zaman ɗum tonno waddi joni on nana ko joni ta wari a waɗi iri daya ɗum zaman meɗen joni bacci hen jaluma hamɓe bo to ɓe gaɗi daya ɗum zaman maɓɓe an bo jala jaloɗa kan anana wala ko woni ɗon an bo ta wari ɗa waɗi ɗum zaman maɗa hamɓe bo ɓe jaluma ɓe gima ɗum yadake ɗum hiiɗi ɗum gimo nane ko belama naneki qur'anu bo nonna qur'anu on nani fatiha liman timmini fatiha jango ga Allah ta huɓutu jangana fatiha ɗum kenya a jangi hesi kenya a jangi hesiti kenya a jangi hesiti tel kenya a jangi min somi noon o meɗina noon nde ma e garɗi magal weeli ko na noon to gamma noon hanko to woni musailamatul kazzab o li qawli ba'dihim madihan law goɗɗo e mantamo hanko rahmanul yamama o e summita bil majdi yabnal akramaini aban wa anta gaysul wara la zilta rahmana inde maako o a indirama teddungal yaaɓi mawɓe ɗiɗo an woni baaba an wonte mana toɓo tagle ɗe fuumaje a seedayi an wonɗi ete rahmanu wa qad hajahu ba'du sahabati bi qawli goɗɗo nder sahaba en bo kande ummi sey jaltinirimo summita bil kubsi yabnal akbasaini aban wa anta sharrul wara la zilta shayɗana watake oye a inditirama ñidduɗo ɓi ñidduɓe ɗiɗo baaba ñidduɓe an wonte ɓurɗo halluki nder tagle fu a seeda e a inditire sheyɗanu ayi o watanake annabi sallallahu alaihi wasallam non ɓe laati woɓɓe nder sahaba en bano ma'ana on en bano ma'ana abun nan mo wonte gimowo mako kam gaddaneya hassanu bunu sabit ɓe humaɓe to ɗum waɗani annabi o gam sa'ire nden yimanki neɗɗo nawon goɗɗum ɓay ɓe gimana tagu ɗum waɗa ka yimanki ɗum e laddi hu ɗum waɗa ka hoɗuki ndaru bano ko fe'i e zaman abunna e asarul umawi hakkunde parasdiku e on e ngaɗo ɗon ma wallan har joni parasdiku hanum parasdiku hanum ko ɗayyana mi yejjiti na on ku ɗayya ba goto mi yejjiti inde goto
ɗon ma ayi ɓe ngaɗi ka huɗidirki ɓe ngaɗi ka huɗidirki ɓe ngaɗi ka huɗidirki hede lattima hakkunde kuddi maɓɓe kowa woodi ɓe riwaya muɗum on nanina ko o gami wi o gamoɗon kaza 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 he kadi wo balɗe ɗiɗi eɗa wino ma o gami watake fandi moɗon nda ko o wi he to wakkatire nden noon gimɗi ɗin e ñaama yimana tagu to hay latti to ɓe gimani annabijo sallallahu alaihi wa sallam bano e Hassanu buru sabitin e ɓe daro ɓe mbatano annabijo o giɗo nde ɗum mantimo yimɓe mako mantimo goɗɗo nder sahaba nde ummi anum bo sey jaltinirimo waddanimo ma summita bil kufsi yabnal akbasayni aban wa anta sharrul wara la zilta shayɗana a seedai a shayɗan jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e wa kazalikal inzali bano jippinki kiki min jippinanma bane min jippinani gaɗa en no anzalnahu amma min jippinanima alqur'ana longto wi'etego hu ɗo mana ɗum qur'anu ɗum lamiri qur'anu min jippinanima ngale qur'anu hukuman ngal laato mana e nder kiita arabiyan ma'ana ɗemgal arabre halani min aldamiri fi anzalnahu wal ma'ana anzalnahu hakiman bayna nnasi bi lugatil arabi mana jomirawo jippinigal ngal latto mana ngal wonte kiita meɗen ka fu bo ngal jippinirama e ɗemgal arabre ay bi lugatil arabi mana mana e ɗemgal arabre takumu bihi bayna nnasi kitoroɗangal hakkunde yimɓe wala inittaba'ata hande data a tokkotono ballentana a tokkatako ɗo heto en guyti en kuuri ma'ana wa kullu nafsin aw hamat tashbiha aw wilhu aw fawwid warun tanziha gaɗanen inare nden dabare shaloɗen wala ini tabata a tokkata a hawahum giɗaɗi maɓɓe ay kuppaari hamɓe heferɓe fima yada'una ka nder ko ɓe noddatama ilayhi e majum min millatihim ɗum nder mana dinaji maɓɓe farlan ballentana ma a tokkata ma ballentanama a yanko ma o waddi farlan ko hanko ma nde o waddi farlan sabo ngam ma o heɓa o softo farlan ballentanama bada ma ja'aka min al ilmi ɓawo ko waranma ma'ana ɗum idde andal bit tawhidi mana ɗum anduki jomirawo ngaɗa noon a waɗata ma noon ballentana latanoma malaka min allahi min waliyin a wala goɗɗo keptintoɗo ko luuti jomirawo wala waaqin a wala ma'ana deno oye min o za'ida amma mbiɗen li ta'kidil qilla waliyin bo nasirin ballo waaqin bo min qibalika ma'ana goɗɗo garo helanoma tawtuduma mani in kaɗoma min azabihi ga yangada mako a waɗata ɗum ma balle nin waɗa ɓurani en hoyke a waɗata ɗum ma ya rasulallah ballentana nin waɗa a tokkatako ma ko geɗaɗi ɓernde maɓɓe tokkoɗa diina maɓɓe ballentana laato a wala goɗɗo kelantoɗoma yandere dargal e dow wigo hande ta tokkake to a jaɓi a tokkake fa ni lattante a tokkatako ma fartiroyta aya kam anon gondumi jogiɓe defte dabare tokkortoɗa ayare nden keɓa gurtoɗa jam amma tinnanayi annabijo sallallahu alaihi wa sallam ko ɗum tinnanimo ɗon ta ummake mbiya a waɗata ninnin ma akko ninnin heɓuma nana wala initta ɓata kan hoddirta tokkake awa'ahum giɗaɗi maɓɓe ko bada ma ja'aka minal ilmi ɓawo ko waranma ɗum idde andal to malaka minallahi min waliyin wala waaqin a wala goɗɗo kelantoɗoma nana noon a tokkatako ma giɗaɗi ɓernde maɓɓe ballentana warta wala kelantoɗoma ayi a wurtake jam ay ko yawwa wa nazala aya yeeso abo jippake lamma ayyaruhu wakkatire nde ɓe jaltini e annabijo mi kasaratin nisa'i e duɗuki rewɓe ma shafa oye hundeji ɗiɗi ɗuɗuki maaji mana ɗuɗuki maaji hanji tati kay ma o waddi tati ɗuɗuki maaji mana ɗum felore woodi bo hundeji ɗi ɗuɗuki maaji na ɗum felore ba ɗum mantore har joni yimɓe sheeda e mantitoro noon to ɗoyi ta ɗuuɗi ɗoyɗi wallahi ɗoyɗi an ɗuuɗɗi daga mi waloto e gommi fuu mi ɗanoto to a waɗa ɗum ma a watta ka wiki ka mi andi ko to a waɗa ɗum ma a watta ka yiki ka ngam yimɓe jawa e hakkilo maɗa ko bo ñamɗe o min de ñamɗe de haba
ga Allah jaɓana Allah hirande amin kirale amin ɗeɗe humi wawa mi sharudoɗe feere ananta mo mantitoro noon ko na noon ko da o ñamtoro ɗum ha o semtitorto ɗum ma sadde wonde mo nana yeelo gomma o andi o ñamtoro to o hooyi lowere goɗɗo de gelle amin Allah hinnu oye min ko ay tayi en jeeyi koɗaku he ɗum waɗi ñuure hen koƴumide ɗiɗi to mi hooƴinde ɗiɗi ko ta yiɗi ta huɓɓtugiya bisimilla ɗum waɗi to waɗi o taƴoyi to hooƴi so mukkorake ni he ukkere giya o sawi longere guda e hondugo maako ta godake a waɗay ɗum ma ɗum waɗatako woodi goɗɗo min jooɗoddi e Gombe al akulu masmumun ɗuuɗa ñamɗejo o felaɗo hanko hanjum waɗi felete mo anen ma al akulu ɗuuɗa ñamɗejo nde ma o felaɗo malan amin e wuro amin emin wuro muɗum e wuro muɗum min goni emin jooɗi he ɗum heɓi goɗɗo hanko ma mo iri inde maako bo amma o warta e anguware nden o wartayi fa taw o waru o huɗɗu mahuki e inare nden to amma har jemma emo inare nden o yara inare nden har jiki jemma ni ha sayire kirale ɓendata on andi Gombe bo waɓe bo o ñiiri masardi to ɗum waddani min ñiiri masardi min kirtodoto e malam on e koɗo amin nden e goɗɗo beero amin min wiyamo malam Magaji to on noon koɗo amin to o waɗi ni dow longere to o ɓili ko to ƴetti wallahi titawi o ɓili ɗon wala ñiiri to mo waɗi ni aranma hukkorɗo to o hukki henana ko kononni gaɗata e moye ay hande ma e kuumo ɗum yandi ummake monni ɗum ba fa beero amin saba monni ɗum heɗali hirtaki hirade muɗum to waddi he waalo minon bo ko min keɓi hukadi na alhamdulillahi al akulu masmumun ɗuuɗa ñamɗejo wallahi o felniɗo bo bagiɗum yimɓe fungiɗamo mo wari emo hooca anno henanama a muñanima ñamuki ma kin keɓa dara komo hoocata o faɓɓitata bo to o mulmulake o hooci o tami to a yaari kiragel maɗa ɗoge seɗɗa go to waɗi lowaje tati haala maɗa waati to hanjum ɗuɗuki ñamɗe ɗum pelore ɗum hunde pelni ɗum annabo en lencitanaka iri ɗum non bo ɗuɗuki mana ɗume ɗoyɗi hanjum ma ɗum pelni ɗum hanjum ma ɓe ɗum tanaka ɓe feɗantake iri majum non bo ɗuɗuki mbolu ɗuuɗa mbolu noon tan mbolu namere to on jooɗake hiiro hanko on watta on ha ummoɗon ka gadduɗa homo e ma ay mi andika ta fewuma ta waɗi garaje mo e ma ay mi nanɗo ka sa ire nden ta waɗi godoɗamo godamo giya he a mulmulake fewre wonde hallunde wiya yi ay mi noon ka emin inare nden ɗum waɗi ɗon ma min godake woɓe haala lewru e Gombe ɗum wiya lewru hande ndu warta minon bo min andi ñande ɗum 27 ma on andi sa ire nde wodi nde ɓe gartirayno ndu 27 ñandere ñanɗu yiindu e fuuna to yetti ɓe jiya ɗum yindu hirna eyi min siryi min jeeyi inare ɗum dade tawi min gi danduɗon he woɓɓe ɓadi jurni ay bo danduɗon min gi to minon min pewa e ma min jeeya ɗum hay moye ay bo de sa ire nde guinoɗon danduɗo he nde gimi goɗɗum mbawiru ɓaleere ɓaleere kuru ɗum fewi noon goɗɗo ta longini ɗum fewre he yaha waɗa ka fewke kaw to gam ma noon hunde ɗum wontiri ta o hanko habarji ɗi fuuɗi duniyaru woodi goɗɗo he malam amin min kam mi relli wane e wancini habarji muɗum ɗi hokkata ɗi e ɗum jooɗi fu habar o hokkata ɗum re'ata janngo ma bo ɗum hanjum to ta tewi ɓaleri bo besini mimara o wawa habarji bo e jiki ma ko wato hengi a halkay nde ma habarji ɓi waɗɗere jum hitande nden nde min gaɗi kaza ɓi gafta ɗum ɗume bo na o jarumijo na o e nder kayaku ma o andaka nder kayiɓe ma ballentena eyi bo nda habarji to ɗum hanjum ma masmumu ɗum hunde felni ɗum annabo en ngala iri majum he ɗuɗuki rewɓe joni to gayya hawti ne ɗum waɗata haba emi ɗon on bolwata noy mala yaya noy noy haalaji meɗen no andi hede gartuɗe min e ma en boldata en kinnirta dole goɗɗo falake hakkude meɗen Allah hinnomo alaramma ɓe tinde an a woodi rewɓe rewɓe ɗiɗo min mi woodi rewɓe tato malam yaya bo mo goto min mi heɓta walduki e malam yaya sey de alaramma wala nasta hakkude amin waɗamin min kinnira min on ɗiɗo amma min mi ɓuri sembe mi hinnira e malam yaya mo debbo goto e rewɓe an tato ɗum batta
o ngina mi mantitoro ɗum to ko joni bo to e kaɓɓal hawti muɗum hanka waɗete ha ba nda wane to wane e wolwata kaza nana mantitaki to inare jonde maɗum joɗake to mawɗo moɗon wari fa tumi jomi jomtidiri ɗume ashe ɗum hunde mantitaki to ɗum hunde mantitaki bo to ɗum wi annabo en gaɗi iri majum to ɗum aybe woodi aybe ɗon on nani ɗum wiɓe ɓe ɗuuɗa ñamɗe en on nani ɗum wiɓe ɓe ɗuuɗa mbolu en on nani ɗum wiɓe ɓe ɗuuɗa ɗoyɗi en ay ɗum wi'ayɓe ka ko to ɗum hande ɓe ɗuuɗa teele en ay wala gacce ɗo tinde anen ma en mantitoro ɗum goduɗo ɗum fu nder ɗum hunde mantitaki hewti ko na noon te ɗum kamaliyat ɗum hewki goɗɗo mo wala debbo to wari wolwa kay da de'uto an kan tama hukka min honduko maɗa ko na noon na ɗum mantitaki kenan to tinde ɗo ɗum hunde mantitaki ɗum se ɗum ɓuri handuke annabo en to hanjo ɓe gaɗi ka jaltinirki annabi o nane hande rewɓe har 10 e goɗɗum o te'a o wicca o te'a o wicca hanjum ɓe jaltinirimo hanjum jomirawo yi wala qadar sanna ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب jomirawo ɓangiɗo seniɗo wala qadar salna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya an ko wama kana li rasuli nan yatiya bi ayati illa bi idhnillah li kulli ajalin kitabo jomirawo ɓangiɗo seniɗo wi ɗo o woodi komo sawi waddi ɗuɗɗum haala hundeji ɗiɓe feliri annabijo nden bo ene jomirawo heloroni annabijo on o aran lamma ayyaruhu bi kasaratin nisa'i ɓe jaltiniri annabijo mana e ɗuɗuki rewɓe hay su qaluɓe gaɗi kayiki law kana mursalan haqqan lakana mustahilan bizudi wa tarki dunya wan nisa'i hande to o gongayno ko wiyata o nulaɗo Allah aydamo sublorake no e kugal dogguki duniyaru e ɗaccuki rewɓe e ɗaccuki duniyaru kandu fu nden da hande anen bo moye re ekkitortoɗen moye tokkotoɗen ne waɗi to annabijo te ayi ta te'i kam ne inde maɗa to annabijo wiccayi ta wicci ne inde maɗa to annabijo nyawayi ta nyawi ne inde maɗa to annabijo sorayi sodi ta sori a sodi ne inde maɗa to annabijo rellayi ta relli ne inde maɗa to annabijo heɓayi ta heɓi ne inde maɗa hamɓe ɗum allowal jande meɗen ko heɓi ɓe ɗum fu majum ngam ma keɓen ne jakoroɗen anen bo gaɗen ɗum meɗen ɓandu meɗen e yofti e ɗo ɗum waɗata ta haddi e jiki kiristankoe ɗo annabi isa ɓangayi anon bo ko waddi on ma ɓanguki goto mo ɓagoton on ma ay haddanano to tokkaki annabijo mo ɗo annabi isa ɓangayi ma kamma no en joɗo ɗon on ngala rewɓe bolle goto mo mbiyoton goto ɓe peway bo ɓalere kurum to ɓe gaɗi goto on wojen 10 ɓe gaɗata yow ɗo jiki ukari ndara goto heɓa nganoe ɗuɓɓe kan ƙa'ida tegal ngal hanjum wonte ta ɓangi amariyajo to mo remi doya mako hekken don reta e reta doya mako reta doya maɗa a ɗaccata tetuki reta doya mako heto mo ɓanganoyima goɗɗo nyande o ɓanganoyima goɗɗo shikenan joni reta doya amariya jeyɗa on ton bo jeyi doya muɗum ɗum fu amariyanu ma e joɗo e waɗa ka remuki doya on kenda har heyde ɓanganoyima goɗɗo fu to ɓanganoyima goɗɗo ay o ɓanganoyte joni mala yaya o heɓa doya mako hisa jiggeɗa joni hen jiya gorko goto e rewɓe 40 wala bo ko nawliru nder ɗon ngam to o wiccaynomo dow on ton doya muɗum tetete o jaɓayna ɗum wiccamo dow mako on teta doya mako kamma noon ɓe gontiri ay wala diina wala ɗume ma wala nawliru ko an o ta yehi koɗaku ta nasti ƙaweje maɓɓe ɓe kokkumamo balda hede diina maɗa helanoma ge sarkin yaaqi oye to mi waɗa e jahangal he mi hoosha malan nasidi mi dillida hanko malan nasidi ɗum sécurité am mo lahira ɗan sande e renoɓe am bo ɗum sécurité am ɓe duniya to mi dara malan sidi ni mi tefata moye ma gamma noon mi joɗake jam ay dole tagu e yaada sécurité muɗum to yadata sécurité muɗum to wawa e yedduki Allah ni hengi a yeddi Allah ta nani ɗum wiya wane geto hu to heddotama woni o heɓayi to heɓi dama hengi a mana gaftaruji mako jalake mana bongal mako gamma noon tagu he tefana hoore muɗum sécurité hanum on latto woodi mo to e wondi e mako e femtamo to on jaada on ɗiɗo on tato
mana iri bano yaadu amin Kalaba ɗo min dilli hara Kalaba amma mi wonde ɗalibijo nde hiri fu min joɗoto min janga ayi ay min joɗake jam ko min emi miijo mo hanko emo miijoyam min kenni jonde amin nde Kalaba min garti min fu amin kowa e miijo bandum kan emin goni fu to hiri to min kenni kugal ngal min gaɗata min joɗoto o wadda defte mako o janga yo kan duuɓi wajen 30 da wajen biyar ma dai ko ɗum wari ko 1986 ɗon min jowno to daga ɗon ma ayi to waɗay andi innare nden nande hoocumo semtata ta hoocimo semtata a dillidi wala goɗɗum ko heɓatama non hunde ɗum wontiri to sey ɓe ngaɗi ka jaltinirkimo wiigo mana o ɗum take da to o kulo Allah da to har ɗum diina Allah no kan nulaɗo Allah no kan da o piitinake e duniyaru wala ko wannimo e maaru to nden dow da wala kenan ko ekkitottoɗen ani jon ko ɗum wi woɗi e annabijo dane waɗi nana haala wati da o ɗacci duniyaru o ɗacci rewɓe faraddallahu ta'ala alayhim maqalatahum bi qawli jomirawo witinani ɓe wala qadar salna kadi ayare nde to min nuloyi nulaɓe ɗuɓɓe hamɓe ma ɓe fu maɓɓe rewɓe maɓɓe woɓɓe rewɓe mum ɗuɓɓe ma sanoyni annabi Dawuda e annabi Suleymanu faqad kana li Suleymana 300 imra'atin ko imra'atan kay 300 imra'atan hurratan 300 imra'atan hurratan ɗum ni ɗum fu ɗum tamisi e 300 imra'atan hurratan on andina masekon to on godi biro ne jangi ko tan ɗum huuɗi ɗo 300 imra'atan hurratan mi tammi min maasi bo hende min gaɗi haalallaji ɗuɗɗi e modibbo nden taw hala min maasi min nde min gaɗini haalaji ɗuɗɗi 300 imra'atan salasu ɗum samawlol ngol turangol 300 imra'atan hurratan nden wa 700 sariyatan yawwa to ɗaɗon ta wari am waylay ɗum inchallah ngam e tawɗa min gaɗi biro fu to min gaɗi muhawaraji ɗuɗɗi sa'ire nden e yeeso modibbo min jangini ɗume woni nahu majum nden hemin masam inchallah saboda to min gari e min jawa hemin jangira ɗum ne ɗum wontiri tagu jiɓata ɗum hanko annabi Suleymanu o woodi rewɓe temeɗɗe tati 300 ta famai ko on temeɗɗe tati ɓeɓe humaɓe ɗum ɓiɓɓe nden wa 700 sariyatan mo woodi dahaɓe bo 700 dubu kenan ta dari ɗum lattanakimo bo mana felore wa kana li abihi Dawuda 100 imra'atin ɗon bo baba mako Dawuda num bo wodani ɗum rewɓe 100 wa ma'a zalika falam yaqada fi nubuwatima ha e non ɗum mana ɗum yuwayi annabaku maɓɓe fa kayfa yaj'aluna zalika qadiyan fi nubuwatika no heɓe mbirata kadi ɗum jon ɗum yuwi annabaku maɗa ya rasulallah wa alan anna alqawma kanu yazkuruna anwa'an min ashubahati fi ibtali nubuwati yimɓe ɓe bili ɗuɗɗi feereji e dow ɓe bonnita annabaku annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam bano fa shub'atul ula mana jibdu arandejum qawlu wiki mali hazar rasuli yakulu da'ama wa yamshi fil aswaq ko dani annabijo o watta ka wancuke luɓe emo nyama nyamunde emo ko handanno annabijo kan nyamata yara ta joɗo waɗa gum nden bo wa yamshi fil aswaqi nden emo wanca e luɓe o yaha o soda ko heɓi mo hande annabijo e joɗata ko rena hoore mum e wanca e lumo ko min on to mi fotti e woɓɓe lumo ngalda taggo e darira hitere hoore mi darira ɗum gite ɗiɗi way ko waddiyan ɗo o mi annon ko wadduma ɗo modibbo zabi duniyaru hayru ɗum jijore mana ɗum mushe ñamondu hu sey to ɗume singini feɗeli muɗum wurtini fiiqare muɗum gama noon dole he a wurtini fiiqare ma amma a singini feɗeli maɗa keɓa ñamdondu to nano heɓe jaɓe ñamma mushe ɓe kokkuma tekki ɗi gama seygi min ka joni to nde ɗum waɗata to atal ngesa ko fotten emi warta ko fotten e a warta atal lumo ngal ma to ɗum salake ko fotten emi warta ko fotten e a warta kugal gomnati ngal ma ko fotten e a warta ko fotten emi warta ko waɗoto fu tagu waɗa jama'are am to jooɗe gotal heƴata tagu tefa enci hoore muɗum huwana hoore muɗum heɓa ɗum ɓuri enci
e dow ko ɗum waɗi ɗum hokkuma hokkeki bo hande yadul ulya kayrum min yade sufla jungo wongo dow ngo ɓuri jungo wongo less wiɗitaki an ki mbiɗitimi mana balɗe ɗe taw mi wigo aa ashe kokketeɗo e jaɓa kan de ma sori hoore mum mi shoggutana miiqi jaɓuɗa ceede soruki hoorema to mo hokkete mo lostoya dubuwol kesol ful mo hokkuma mo hokki